kaal minen tawɗa ko min keɗo penale makko kanko Sadio ɗon taw mum e goɗɗo ne wonno ɗon goɗɗo ne ɓurtininde tellina mais so woni kala kalɗo tan kuppa ɗum kalɗo fof kuppa ɗum en dirtata ruttoto ko hakkude ma e joomum wontata ko débat ane mum personnel ha oɗon ƴettodira walla oɗon kalda ko boni min koye ɗon kalanmi mbimi ko horsi kala ko wawi wonde e ko wawi wadde oto wontu débat personnel kadi neɗɗo tan ko omona haala ay goɗɗo haalino ɗon on ƴettaki wonde kala ko neɗɗo haali tan mbiyakoma kuppa ɗum mbimi ɗum kadi moƴƴani ɗum on ƴettima de aɗa on fuɗɗiri ko bindi ana yiyan bindi on danon min mi yeɓani commentaire min yeeɓi commentaire uji par ce que kala e mabɓe kamɓe foof a jaggodiri e mabɓe joni noon mboɗo yeeɓa wonon commentaire uji min gono e jabodirde kadi jeewo yam mi nani haalama deedo yam min mi yeɓani min jinnomi ko jeewo joni o jaaɓi ala dugu mi jaaɓi kono kawma makki wino ho aɗa kawma makki wino dag may ñayci jekka min noon mi wiyanji jekka kono min fomay waxe fof nana noon kam ɗon min mi boɗo andi to haali ɗo tawmi keɓe jewde makko kadi heeɗi moon less ko juuɗi hadam ngabbude mi salnima Bougui Sonko min de mi fenanta on min kam APR naɓe mbimi hayso janggo somi yiɗo ngabbinimi ɗo mi hayrat ngabbude par ce que min hayso koye nder suudu kabas goto meɓe haali parti men fenani mi jaboro ɗum mi wawa mi fenanta on mi wawa wiide hey kadi mi wawa uddude micro mo ɗaccude haala fena ɗum kam komi wawa tan bara gorko yaafimama tan yaafomo jeewo o yeeyi dugudemme yaafo woyi ma seur ko waccima dugudemme an kam komi an yo kalami aduna foof dugudemme mi ngabbi leydi ngabbo e mbaɗe rendre compte onon ɗiɗo kedde kam ɗitto ɓe hay onon fof jelte jani kedde gare dugudemme mbanmami vidéo mbeɗa wanma défendre yo ala fof komi ƴetta hay aduna Allah e vidéo mu janmi omo ƴettoma walla mo musde kam jami postumi photo makko mbaɗa wadde makko nani ha moƴƴi ittude vidéo o ƴeew dugudemme hayma wiide kam sax merci ma sir arjingana kam yo mi tinani somi ari live ma mi tappata hami tampa waɗa keuruji verte mi wawa windude mi tappat ma tigidam ɗi Moussa woni dikel non muñum abono e ma hayo dikkel jeewo haalde kam haala ma dikkel o yaafo ko debbo jamnide o dadi horsi dadi horsi yaafo men kam mbeɗa andi fof ma ko gonga ɓuray settanade mo mo gomboroji il faut pas ma kadi min gonno koye nosde milliard uji amen 25 milliards aɗa andi voilà min gonno ko nosde oɗo haɓɓanno alsini waɗa vinaigre mum waɗa sac mum wakko haɓoye alsi daram fenen dugu ñande bittimi live mabɓe aɗani bittimi live mabɓe mbi eɓe tooñen hen goto pullo goto naati mboɗen nden wallahi min jaafoɗon murtannaɓe soɗon less wona onon tooñami ko murtannaɓe naɓe politique amen ɓe hen goto wi wona ƴeew baɗum farbo oyi baɗum farbo baɗanoɓe raba yahani o dugu o wayran wadde live ko keɓɗo kalis o wayri hebde ay on mbayrani yiide mo deƴƴi wiya darni ko liñol tan joni tele kamɓe kay wallahi ɓeeɗo Allah pamar dugu an mi holmo ñadannomi kam ñadannomi il faut pamon APR naɓe Allah ko yaafiɓe quoi kamɓe ko beela fof ɗum ɓe kalat kamɓe Allah ko yaafiɓe dugu pour mo hammema aɗa andi Famara Ndiaye Fouta Tampi eyyi minen jadanno jamma e ñalawma ne wonde Bagnès minen gondi ɗo mouvement ndeysan min jegui ɗo ha Wourossogui min piya dambalal ndeysan min cartori min naata e galleji ɓe ndewi ka ɓe woni nerviji piyete Wourossogui nde minen ɓe jano faami kono min comme mbawmi ɓooyi hen no feewi noon kono yimɓeɓe heewɓe ɓe gandani kam oɗo enne Alsine o omo andi somi huubi live min goto ɓe ƴetto kam ɓe ngabba ɓe kala kam ko boni ɓe binda foof hande kam tahande kam to jaɓɓumi ɗo ha hande ko ɗon gonmi Allah ko moƴƴo soɓe mbiyama dano noon soɓe mbiyama dañi noon ɓe mbiya neɗɗo ko bandum nani kono noon bande ko jiiɗoma bande ko tinɗoma min komi debbo de mbeɗa woni o e panel mbeɗa woni e TikTok kono ko min yimɓeɓe foof heewɓe andani kam ko sabu ko andi kam ɗo joni e TikTok e patriote uji halporeɓe ko jeewo grand aussi Alsine kam andi kam ko ɓooyi ayi kaw Alsine oɗo sabboyan ko gomen gandodiri a faami wadde noon komin yiiɗi enen foof jaggodiren beele combat men enen halporeɓe ɓe beele Fouta ene daña ko yiiɗi ko min ko ɗum jinmi jaggodiren inchallah mawen yoltude gujjaji Fouta ko ɗum tan jinmi enen foof gonen sagoji goto hay goto wasa wadde feere ha ceerten ko ɗum tan mi yiiɗi min hande mi wonani Fouta ɓiyam ala Fouta de monam ala Fouta ko foof ko gamin goni kono soko sagam yo Fouta moƴƴu yo Fouta dañ ko moƴƴi heddotoɓe haaloɓe ene mbiya ene rewɓe Sonko koye boccoɗeɓe Bougui Sonko mbo jogui namdole ma mais bama danel heddoto enen wiyaɓe enen Foutankoɓe wiyaɓe enen ken boccoɗe de
enen ndewe Sonko ha ganden janggo dañen solution ɓe ngenti ɓe jii en rewɓe Sonkoɓe so Fouta liggama nden mbawten dañde ndam nden mbawten dañde victoire min ko ɗum tan torimi ko ɗum tan ñagami Allah enen haalto rewɓe Sonkoɓe komi yiiɗi enen foof dañen haɓere wotere ha Fouta daña hujjaji muɗum ko ɗum tan mi ñaagi on saabu Allah so goɗɗo dañi ɗum ko musi ɗum e goɗɗo yo noddumo less o yettude e makko par ce que oɗo TikTok ko bedda ɗum tan mi wasi on jafoɗon kam noon jarama sir vraiment haalma waɗi fayida beltanimama vraiment kadi jiri dugu en gandu tirano mais so haaldude Allah kam jeewo haalninomi haalama vraiment ko mborodi on so nati can min mi ɓooyi hawdemo kala e fay julfuɓe mais ko mborodi kadi ma en jokkodir mam ƴettu Houreysi hokkumin hen seeɗa Houreysi komin gon ɗo lamɗina ngata dugu koye ma paali basal nen dugu koye ma paali min holto ko iyo eɗen gandira koye ma paali fayam faye panel exemple faye panel enen furankoɓe ndar dugu no wayi dugu no ok dugu ndar enen furankoɓe ko boni fof furankoɓe fof enen gandi duga an aɗa findini furankoɓe aɗa jeeya yimɓe findinɓe furankoɓe kono hande sa darima aɗa waɗa porté combat Pastef pour Fouta ndaro mbima a yiɗa leñol par ce que koye commentaire yimɓe ɗum wa yimɓe ndaro mbima a wona jiɗɗo leñol ɗum woni kalmiɗo ñande no live gof père mbimo onon oɗon kawni quoi onon mbiyon ko onon goni yiɓɓe leñol ngol te leñol ngol ɓe haydara ala koɓe mbaɗi leñol koɓe mbaɗen leñol ngol so wona warde leñol ngol yimɓe no ɓe gandanɗa hoore ma yiɓɓe leñol ngol ko aduna koko sansi yimɓe yiɓɓe leñol ngol anduɓe nafoore leñol ngol ko hande ko kamɓe daari ha mbaɗa porté combe leñol ngol darɗon mbiyon ɓen ko añɓe leñol hande enen jenana enen fof hande jeewo ala ko ɗamine APR ala ko ɗamine Pastef par ce que jeewo ɗo wondo alhamdulillahi rabbil alamin yettere Allah en jogui sutur mum ne suuro dugu ɗo wondo alhamdulillahi rabbil alamin jogui sutur mum ne suuro kono ala holɗum waɗa porté kala laamiɗo yo waɗ feere anda holɗum nafar fuura holko nafar fuurankoɓe yeeso kono jomum daro e panel gandanɗa hoore ma neɗɗo mo tampani leñol gandanɗa hoore ma ko dande leñol ala ko ta e leñol hande hay tan bammal so yiɗi yaltude tan waɗa défendre Fouta ko wayno fas so yalti tan o wi Ousmane Sonko e mballu yimɓe affaire fas fuura no liggira e pour exemple yimɓe fof darto mbiya o yiɗa fuurankoɓe e dow fenade ɓolere de rien ha Farba moɓe gullata ɗo min Farba soɓe nangi ɗum ɓe toñi kam wa min wona Farba poti nangude galle o hoore mum poti nangude wone galle o fof ɓe nanga ɓe nawa billahi wallahi ya weltanama an ko wone galle an holto jeeɗa e Sinji Bambe añ Sinji Bambe Sinji Bambe aɗa galle Samba Thily eyi aɗa andi walla andam toon jeeɗa e babam si ken hoddiɓe sa ken hoddiɓe ah bon mais Sinji Bambe ɗo gonɗoɗa mino min de ɓuran joɗan Sinji Bambe en way to en gonen wala ko ɗum ko mbuston ko mbuston non ko noon jotto e galle jeeran ko yimɓe tan gonton ngoni Fouta ɓe ligga Alsine Thiam Alsine Thiam sikki est ce que wona galle Samba Thiam galle Mihan galle Samba Thiam wala Mihan way eɗen gantirde pourtant eɗen kawrano place foti hedro mi hewan joɗa ɗum Alsine ko bama wiyete Samba Thiam bama wiyete Samba Thiam non baba Samba Diwel aɗa woɗɗi galle mabɓe Samba Diwel non est ce que Samba Diye mbiyata walla eyyi o wonno ko Avra Samba Diye mbiyata Samba Diye voilà mi meeɗi arde galle makko mboɗaren ɗon lettre amen omo addani lettre bam wonno Avra mais Alsine bon añ ko haali ɗo ko weltanama no feewi mais Alsine min de jafuɗon kam min de bandamen wona artirde haala Farba mi meeɗani anjemo mboɗo salino ko waɗanno kono mi meeɗani anjemo kono hande min mi sikkuno ɓi pullo hande kala keɗiɗo Maccar Sall so ƴiƴam no wonno hayso koye segene ma dogat kala ɓi pullo jiɗɗo Fouta walla jiɗɗo Pulagu so nani hande Maccar ko wi waɗama ko te waɗi ɗum ko ɓi Foutanke tan ɓerde ma ne foti ancude kala kene wiye APR naji mi haalani Farba onon banda men onon ko onon dartoɗo mbiya yo Fouta yaltu walla yo Agname yaltu
taw farbe no waɗi ɗum ɗo ɓi Agnam najo min so wino cabar no wawi waɗ ɗum ɓi Fuutanke mi jaɓat ko ɓuri ɗum o waɗama o haalani noon ko ɓurɗum bon min hande kala ko gaññomi APR najo hande ɗum ɓeydi mata anda nane toxame mabɓe ɗe gardumi mabɓe ko firtine mbimami kala ko gaññomi goore mabɓe ko hande ɓeydi te mi suuɗaki hen te wonta wadde hen moral ɓeydama mo yiiɗa Maccar walla yiiɗama Nalsine walla yiiɗa Duggo walla yiiɗa goore mon onon ɓeyde ɓuuri ɗum te noon foreyam hokkam ɓeydama e seeɗa Maccar ɗum ɗon hirwini ko ɓuri ɗum bonde waɗama o haalani ɗum min mi woro haal ɗum o haalta non il faut o haala ballen mo ha haala makko nawe laamu yetto o haalde mabɓe o waɗa indemnité par ce que ko mi haalanma Maccar ko victime te ko gorko Maccar ko waɗa ɗo ko aduna o fonno nawede ko presse haalde te wallay min de min hursi mawde feere fof ha presse jodde makko haala ko waɗa ko ha Sénégal fof anda darde makko komin mbaɗa ɗo yimɓe daroni mbiya ɓeɗo mbiyi oɗo liggimi wuuro walla wonti ko haali ko hunde fonde waɗede par ce que hollum wa APR mi haalama gueɗe gotel hewɓe nanɗo cohama ay e ballo ka fallu wone dogde ka fallu o soha guile APR 5 ans te debbo o sa nani no haaldini foof a tawat justice mo waddi o e police mo wima o waddi o a tawat ene waɗi malde eyyi a tawat debbo ganduɗa hoorema on ta justice ala so neɗɗo o waɗama seeɗa on wonde Sonko tan kala ko justice wiya jaɓat eyyi ɓeɗo wa APR ala ko bonnani leydi ndi hewɓe nanɗo ene mbasi nder Fouta ceerno ala ko wasniɓe so wona kamɓe an Dugu an événement hunare école mo soma mo jaltinɗa ade yimo ɓiɓe hunarnaɓe ala ko mbaɗani ɓe pi yeridele wone leydi Fouta ene nanga so yimɓe kaali omo fiya aɗen ko waɗi demande yo addane gendarmerie nder Fouta ma wawa wadde ko waɗata ko kalɗo gendarmerie naw soha fiya woni holon ɓiɓe en tant que ɓiɗo Foutanke neɗɗo goto wiye Fouta fof kalɗo fof a fiya yer leader yerliɗo hol cuuɗo haalde e kamintere way ɗendorɗo si nen ɗon e joni ar famata ene ngala lamuji wona hefte gure gues hunarnaɓe fof hefti haalaji joni gues hunarnaɓe fof hefti ɗum haalaji gues mama nan joni jaafuɗon mbaɗen organisé débat o comme ça naado ɗo toɓɓere et puis Dugu tindi haade moon nadde toɓɓere Dugu mi ñaguima haade moon naddade toɓɓere gaddata nde mboɗo ñaguiri yon mi wiyani yon mbaɗan Maccar kañol kono enen fof daroɗen ganden ko waɗa ko ene wawno yandema ne wawno yandema ne wawno yande goɗɗo walla goɗɗo holko wuuri ɗum kono Maccar ko waɗi ko jottoɓe ɗo hande ne nodde e téléji jolfu yo pulaar yo goɗɗo fof hay goto ɓurani mon mérité kala men gandodirde e média enen mbawɗen wallodirde mo mbaɗɗen ho yetto plateau télé mi wiyani yo yetto Sonko nde ko wotto plateau télé e média o haala ko waɗa ko yimɓeɓe gandana an gra horsi angam arande Maccar mo kalta ɗo hay fodde mo ɓe mbaɗimo publier est ce que noon nani kay fomi nani ɗum donc noon ko kam fof joɗade ɗo haala ko waɗa turti par ce que pourtant ko kelifaɗo ko desɗo ko joom jinnaɓe ko joom famille nden Alseni kanko wona kanko hen walla ene anduno kamɓe jeeyta Agnam mais farɓe tawi waɗimo ɗum ɓe ɓorimo ɗo ɓe mbaɗimo publier wadde wadde Ousmane Sonko ɓe ƴettanɗo pièce d'identité ji muɗumen an wiyoɓe ɗo hande farba waɗama ni wattama Ousmane Sonko ɓe ƴettanɗo pièce d'identité ji mumen ɗum ɗo fof ɓe mbaɗi publier walla on jejjiri ɓe kamɓe koɓe kalata ɗo mataw kamɓe ɓe cikkata mataw ko enen affaire wonno ko 1960 ko Macky Sall waɗɗo Sonko e parti Pastef e sénégalais ji ko ɓe cikkatno ko 1960 ɗum waɗi so mbaɗɗo expliqué joni cikkata kamɓe meeɗa waɗede haydara kamɓe dal ko kamɓe tan mbaɗa wono kamɓe ɓe nanguiran ha Sénégal naɓe ganda ɓiɓɓe Fuutankoɓe mbaɗama ko guuri e nder ɗum ɗo yewɗo combat hono hono Maccere ko ha aduna o fof yi ɗum min ko pression jimmi haaldude ko ha aduna o yi ɗum yimɓe ganda ko waɗa wona kay bojo o ga mais min o combat sa yimmi watta sa yimmi meeɗa hokkude hen Farba haydara hay dërëm hokkorama hen jamma ñalum no pimmi fof mbiɗa yana e dow Farba ko Farba ko waɗi Maccar Sall ko kay nanda ɓoora nula yimɓe ɓoora neɗɗo mbaɗa ɗum publier aɗa yeeyde jomum doole pour que an wona laamu ɗum est ce que Farba mo jaɓi ɓiyu comme ɓoora en waɗe publier nane guiram birli gonɗi mi andano o waɗi mo ni mi waɗannoɓe kaɓanno non si min mbiɗa andi ɗum min mbiɗa ɗum guila combat ji guila 2021 combat ji min mbiɗa andi ɗum ɗon o so heɓino wardema o warannomo ko Allah hokkanimo mbiyani min ndewe ndurawam jaafoɗon no fewi wona kanko tan wuuri ɗum ɗon ha ɗum Fuutankoɓe hewɓe nin toon mbaɗama torturé eyyi hay nane boy kalannoɗo nane ha wima ko Agnam Jeeya o nane kalannoɗon haala affaire Farba waɗani toon hay daro woni nane manda sa yi nane kala o ɓen fof mbaɗama torturé toon wona ko kamo addi toon o waji ɓe nawa toon sowaɓe mbaɗumen torturé ɓe piiɗumen
ɓe ngañu ɗumen toon hay dara jamru tororon hay dara parce que la mabɓe wonno ko mo belɗa nanga piya surtout la maksal ka yimɓe fof gandi no wano Alsen ankam Alsen ko boni fore andi ceersade aɗa andi ceersade woni Hamidou Sow galle bab seydi sargal lamen ɗo mbiɗa andi gollo ngo jano furde anen ko min ɓe toñirano wa Pastef joni noon après Hamidou noon no min jowrita ni aɗa andi Hamidou ko APR rokkimo poste pour o watta jangguinde mais nder signe bam mais nde o fuɗɗi nde mi puɗɗi yewtude ha seeɗa o watti omo are APR somin o watti arte Pastef o waɗa défendre Ousmane Sonko woni on année mboɗo yehi Fouta woni 2022 mboɗo yahno Fouta o nde o ari o yante yam seeɗa tan o fuɗɗi wadde portégé combat o seeɗa poste makko e hoore mum wajiɓe ko guittuma e poste he ɗum ɓuuri famdude ko mbaɗat kan wata mbaɗade assassinaire yoyi to affaire te gandanɗa hoorema ɓiɗɗo wuuro o jeeya koye leegal enen ndendi leegal ngal ko jangde makko o jangi ha o waɗi karañ ɓe gandi omo jangi machallah omo jogui diplôme aji makko omo liggo hen mais nde watti wadde Ousmane Sonko défendre seeɗe tan wajiɓe jaha ndellin poste o i an Macky Sall no ittata Ousmane Sonko e poste muɗum 2016 nde holko Ousmane Sonko waɗi sonane waɗa danose corruption baɗoruno Macky Sall kay sa yaɗani mo koran kay sa poste mo gonɗa fof ko guitoɓe so yiɗi taw ko dow asman dawata ko guitoɓe Macky kay ɗum woni politique mon a aran jaada yam tan walla mi nanguma mi fimami sogma c'est tout Macky waɗanɗo ko laamu oɗo laamu Abdoussalam waɗat mo nangi fof fiyat joni ɓe mbi ɓe piiraye joni kamɓe dal kamɓe joni ɓe piiraye accuma débat mo yimɓe jawta hen s'il vous plaît so tawi dérange ta non vas-y Dougou bismillah vas-y mon frère Agne vas-y e dokke won arɓe ɗo ɓe guddita micro ji mabɓe goto go soɓe gayni après mbaɗen non kono yo addu daba o yimɓe gona hen après voilà jewte daba o quoi e won aɗani won nagguɓe ɗo ha hande kaalani ye ceer Moussa en cuwa lay ɗore ɗo hena Abdoulaye joni maratinani bana gorko jeewo Dougou holo addat question sa addi question wonɓe lesɓe Moussa lalano wonɓe lesɓe après ɓe gara question ay wonani yani Moussa nano waɗi live o ko jaltude leñol ngol hankino pari hen Moussa Allah nibnirki nibnirki farko hikka woni balle Oumar ngabba Oumar Arseni Moussa Allah mi salminima yewnima min mbayru gara ali ngabbi affaire lonta kay Oumar kanen ñaño non lay fay subaka ɗi kam mi wawata nadde hen par ce que temps heure uji ɗi jiida kamu dugu nirki lori ki kaw lori ɗeɗo balɗe komi mbinoɗo haala Farba Ngom mi haalta hen ɗum tagi samedi dimanche o mi jaɓani ngabbude live goo je suis trop fatigué avec Farba vraiment gara ali so tawi way ngabbin Oumar Ka s'il te plaît place gagne tamit ngabbi bon je peux céder place pour moi de céder place baɗon tampere hadar Ablaye Gaye ja bismillah play pare mi halso pare mi jippo goɗɗo naara mbaɗoɗo ndeeji wala alhamdulillah jam tan machallah yettere Allah mawɗum ni donc mbiɗa sikka onon fof kam haalaji mon jooɗi mbaɗi fayida hewɓe assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on salmini Dougou bayranoɗo Alsene Thiam Grand Horsi Moussa Ndiaye Laye Dore Ablaye Dia e Grand Sakem mi salminama ono min hulini cigalaɗo live Macky Sall won ɗo min pose question tan tan ɓe goto jaɓay oui taw maro wajibu daba wonno so sinon TikTok wonno ayi wajima Oumar Ka konko de gila 125 milliards o fecci hen ko kay Dougou cikarno wiyata o waɗaka mbaɗa basi mi meeɗi Oumar leeli jaabmama kono mi leeli yiide commentaire o ko ɗum waɗi ɗum aɗani wonnoon APR naɓe ngala ɗum tagi darani bindi ɗi min darami bindi tan toɓe tawa soɓe tawa tan koye batte ma qilli soɓe ngala ɗo mi hewani darde bindi ɗi Alsene mbiɗa Dougou koko waɗa épinglé mbaɗe porté kono ɓe mbiide Dougou heeɓi majji mbi baɗum Farbo a wayran nande mo la guil heeɓi kalis o wonta haal no waram ñande won baɗɗomi ɗo message namɗo am taw 25 milliards kalte ɗo 125 o mbar wajima o ala hen kanko dow fikkul makko yeedi mbimi o fi kulde mbiɗa hooram de mandaw kewi ro goɗɗo hen jaabi wi kamɓe mbaɗa Pastef no ciftiriɓe kamɓe ma e ɗo tan ɓe ciftoraka hen ni
yow andanta be kale posto jeni bi lay day ko kambe jalni wallahi ngaj bu khasda affaire na on jirwi quoi abi jurmini no feewi wax dëgg yàlla abi jurmini surtout kam enen hal plereɓe enen fof ɓuuri yurminade enen hal plereɓe Allah seydi enen fof ɓuuri yurminade enen politique o enen ko caggal gonɗen hen enen sabu enen en tardu tardinen koye men tagi en tardu tardinen koye men en ndewe gandanɗa hoore ma ɓe nafani en naftani en hande darɗen kadi daro kadi mbine mbatta men kadi enen bonna men e leƴƴi goɗɗi ɗi mbiyen kadi eɗen tawtaɓe hen kadi tagi enen tardinden koye meɗen hande so fuurankoɓe darima ɗo mbi Sonko yiɗa fuura walla yiɗa halpulareɓe walla ɗum ɗo ɗum ko min gollo konngol musara kam de ara mo gadim nande ɗum e aduna he min ko ɓammi ko mbattu makki gadim nande ɗum billahi wallahi taala mitin APR Abdoulaye Daouda Diallo haalno ɗum Bokki Jalluɓe on jour nde wonno coalition wonno Pastef e PDS wanda holɓen ɓen jaaduno dal min gari pere on jour min gari ha pere min mbanno tourné min mbaɗanno min gonduɗo Aliou Diop en Bode Law wonde woɓɓe ɓe keewi min mbaɗ tourné min gari ha ɗum ɗo maire uji en gummino Bokki Jalluɓe ne garti mitino ɓe mbi min mbi ɓe nani sono mbi minen min kaldata oɗo o yiɗa halpulareɓe o ko rebel o ko ñiway mbimi eyyi mitinto ko ɗum toon haala mi tagi son kaali mbawa muusi min ma yiɗa noon guila laama so laami a wawi yidde ɗum welanno jiɗata neɗɗo ko guilande laamay sa laamima ɓeydora yidde ɗum kono a yiɗano guilo laamay joni a wawi yiddemo wa degguel ɓe mbawi yidde ɗum mais heddo kadi ko ɗum ɗon quoi a wawi yidde ɗum mais ɓe gondi koɓe tampuɓe il faut balle koɓe tampuɓe ɓe ganda koɓe jaaro ganda ko mbaɗata eyyi mbiɗa andi kam lakkar mose ñenen goto tan wedda maire ji fof paɗɗi mbeɗa fettana wiye Farba yo ar min ko ɗon tan panni haɓe garanamo tan wallahi nde ɓe gandano wona gotum ko yimɓe ko Pastef naɓe cuusi ko APR naɓe cuusa ɗum eyyi waaw dëgg yàlla kam ko APR na ko Pastef naɓe cuusi ko Ablaye min ma jafo ɗon hayso yiiɗi uddude ɓe wawa min kam rewɓe joolaji des femmes de bois sacré ɓe gondi rewɓe fuurankoɓe tan jabaragal ngal fotani ɓen berlata grenade petta mbaɗa bal enen fof de daara poojiri koyngal mum puuɗi kocci birli fi ɓe kadi paɗɗoɓe goto wedda tamar galle Farba maire ji gonɗi nde cuuɗɗi ɓen paɗɗi alors Moussa Lala min ko garnat goto wedda calmisere Moussa Lala non min affaire one hayimi quoi wallahi ɓeɗon noon mbiyeɗe duppa tali Moussa Lala mbaɗa calmisere ça va oui goya sallama oui ça va bien no Maurice a calmisere quoi oui ça va fam rek la famille bandira wonɓe lesɓe yewɓe mbatta partager live c'est normal Moussa hande kam kadi il faut jomum lawo seeɗa quoi hande koɓe dañi ko weɓani en fait baroɗe passé foof nanɗo hen yo mbatta pote mbaɗa partager live o patriote ji fof après ƴeewan wadde posé le débat tapote live fo voilà yoɓe tappoɗe ɓe mbaɗa partager par ce que mbawa calminama onon fof calminama on juurama live goto oɗon jaara ay 40 personnes on mbaɗani partagé bon on gaccat dugude men adda temo siko defee enen fof mbaɗen dippen hen jaren hen question ji men inchallah mi salmini on mi juuri moon leggal ko noon mi salmini on mi juuri moon mi acci goɗɓe naata quoi ɓeɗa noon yimɓe naatda he mon juurama Ablaye Diapullo mi beltinimo haala mbaɗa seeɗa oɗo grand worsi oɗo live mi yaji moon duwaw ceer yaya ya mim o live de heewi ko yaltuɓe leñol donc ɗo fof ko yaltuɓe leñol ala enen ken huccu sawuji men enen kay yaltuɓe leñol on jeeɓani vidéo waji oɗo Casamance gonɗo Casamance o vidéo mo waɗi o joola gonɗo Casamance a yeɓani vidéo hande walla o waɗi vidéo he cengi o wi wonde wallahi wonon fuutankoɓe ko ƴeɓoɗon ɗo ko ñande ɗum waɗi o guuraɗa mayo no mbatten o wi mi wiyani premiére vitesse o mi wiyani deuxiéme vitesse o wi troisiéme vitesse o tan heƴata e mum barke sekkidiano haali goo wallahi o haali goo o wi ñande mbaɗɗon ɗo feere min Casamance ko min ɗanimi ñande pinninɗo min ɗo o guurɗa mayo mbattata on salmini on bandiraɓe ƴew mbindi jeemi vidéo ne ko jeleɗe mbaɗimi quoi te ko haali ko ɗum woodi ha
ay ɗiɗo jolaji ɗiɗo jaaguji e ɓeɗo mandinkoɓe ñande badden ɗo feere ganduɗa ma laawi ɗo ay yimɓe ɓe koɓe noddata ɗo ko koɓe noddata ɗo ko barka rasuɗaɓe mbawna ɗum ko tappetaji ɓoli tappetaji ɓoli gonɗo a salmini on bandiraɓe onon fof a salminama frère a salminama kadi ko weltare mawde nadde ɗo henne tawde onon fof hande live eɗen gondi ɗo henne go a salmini hono sohna Jeew debbo dariɗo machallah on heddiɓe less wonɓe less ni heddire e wonɓe e onon fof kay wallahi onon fof salmini on aɗa mo jimmi mo lumto fo ran juumat quoi ma jaafoɗon noon ko yiɗata nadde hen participer min mi hewani nadde live seeɗa no fewi mbaɗa heegam adde ɗo henne mbaɗa tapoté walla commenté kono mi hewani wadde directement montude quoi ko yidde tan wadde témoigné seeɗa kalɗon ɗo henne Mathiar Salgo Mathiar wonno min personnellement mboɗo andi mum ko min gondi ɗo henne ɗo e leydi he ɗo e France avant mo hoore Sénégal tugandema 2016 17 18 ha 2019 hanki ko e live oɗo men ko ceɗɗo Amadou Ba waɗi gaji goto nan min naati hen woni wiide mataw Agnam gona worɓe pourquoi Mathiar Sall woni toon ɓe piyata ɗum ɓe mbatta haydara man momi commentaire mbimi an kalta ko an anda Mathiar so anduno Mathiar a halta ko kalta ko par ce que Mathiar min mboɗo andi Mathiar ko gorko ko guerrier neɗɗo mo hulata kadi baɗowo assumé kadi ko waɗata ko mbimi sa yiyaɗa haalɗo hen kalta ko caggal makko Mathiar kañum so wima ko a tan a wawi ittude ɗum hen kadi machallah ko joom famille nder Agnam a wawa jingude mo hen kaydi kono politique mo mbaɗata hono ɗum wona politique kamɓe mbaɗata ko politique ko leñam politique wona leñam mi wiɓe wonde Farba so tawi noddama so tawi jooɗiɗo e télé yimɓe foof ne keeɗi ɗum wi ɗum min mi wujji kaari wujji on sa ari yeweede waɗi ɗum défendre holko jiɗɗa min de mboɗo wawi waddema défendre tawi ka bandam kono noon mbaɗanmami défendre koye dow gonga tawi kadi koye ultime conviction am jaadumi quoi intime conviction am mbaɗa andi vraiment kono mbaɗanmi ko wonɓe défendre ko koye gonga mi yaada hen à 100%. kono mi andata ko gonɗa koye fenani mi wiide mboɗo ara mboɗo waɗma défendre ɗum mi waɗata ɗum jamais de la vie ala fof noon ko yimɓe mbiya ko o yehi kono yaltuɓe leñol kon ɗum ɗo e ɗum ɗo mais ɗum fof ala probléme par ce que kamɓe sa yaadani maɓɓe tan ɓe jaltinta leñol wonno leñol ngol mataw kamɓe ɓe jagguiri ɗum tan ko WhatsApp ko groupe WhatsApp sa yaadani maɓɓe tan ɓe jaltinta kono noon tan onon fof mbaɗandi ko ɗum guurɗon e fof mbaɗi on tan du courage yon jaguɗon ɗo gonɗon koye dow gonga inchallah ça va aller mi ɗacci on continue on débat o ko mi continue heɗade on inchallah mi salmini on onon fof jarama weltanama nen haalma moƴƴi e témoignage maɗa kadi a settinima Allah kadi a settinima mbarodi kadi hay min gondani makko ɗo min gondi cuusal makko yo Allah renmo noon dandama e peeje mabɓe e anniyaji mabɓe kala ko woni mone moɗon moɓe jogini musidɓe yo yante mabɓe amina mi salmini dugude men fewi kam mbarodi quoi vraiment minen to min jiwon tan min jogo courage onon fof min keɗo live aji moɗon toujours min ji live aji moɗon min keɗo par ce que oɗon ɓeydo susunude mine fof emin gandi gonɗon ɗo ko enen fof ndendi yiyande wotere donc ko yo Allah newnu tan inchallah Allah kadi wasa bonnude jikki e yakare fof inchallah ha mbaɗen réussir ko gonɗen e dow muɗum ko on calminam Tudu woni yo andu débat o bon met débat o après goto fof DNG ndimon hay soko 30 minutes walla 1 heure temps mbaɗen tour de table comme ça mbawen aussi wasndirde miijoji haade hannde kam ko gayɗi kawru ɗo donc ko yiyande tan position dugu jafrade kadi ma addude jippine orsi eyyi kadi on beltanama so ali Thiam Alisey wala ko noon ponmi wadde noon mi tello less mi wona mawɗo less mi heɓa less mi ɗacci mboɗo tappo toon ngabbina jeew yo ngabbo kono ala probléme grand aussi heddoɗo mi ko jippotoɗa après mino cikkumi komi ɓoyata ɗo trop quoi juste mi salmina noon tan après kadi vraiment en mbayriri e mbiɗo namdo no soɗo celle oɗen jaam min mboɗo selli vraiment ko weltade kadi ko weltade ara yentude mon ɗo e voilà quoi min kam nane grand yahen toñami nane waɗi ɗo live goto vite fait mais aɗa famra gaɗan des fois on est obligé de réagir on a beaucoup quand même laissé faire quoi on a beaucoup bon muñi des fois les gens ils mbat attaquer yimɓe pour rien quoi kadi wonde yimɓe woɓɓe ne piya becce munen sur les réseaux il jeeya yimɓe bandiyagal to ɓe gona bandiji ils font juste semblant mais ɓe gona bandiji quoi je pense il est temps hankidin ko ɓe mbaɗa stoppé voilà il est temps surtout wonɓe leydi France ɗo quoi yoɓe gandu leydi ndi ko laamadi hay goto la droit hay goto wadde de menacer hay goto surtout mbaɗa menacer yimɓe aɗa wiya j'ai un armée je suis armé
frère minen mbay eɗen mbawi fiidno neɗɗo to waɗani armé quoi piyama ho sofo to waɗani armé il faut ɓe paama ɗum ɗon quoi leydi enen fof ene mbawi wonde bandiji kala belat ɗo surtout min mi yiɗa wonde bandi sur les réseaux quoi soɓe cuusi rek enen fof kala to jiɗɗa heɓde ɗo neɗɗo kala mo jiɗɗa yituɗo e leydi ɗo wawi yidde mo min kala nde pellitimi wadde menacé neɗɗo sur les réseaux billahi wallahi wal kitabi je jure sur le coran mi waɗan déplacé mi yaha jomum to wutto wallahi mais nan o temps yi eɗen jeeya yimɓe ɗe mbaɗen menacé tout le temps ɓe jenna jinnaɓe ɓe kaala yimɓe haalaji mettuɗi haalaji bonɗi ɓe mbaɗa menacé min kirson min coppon min bonna galleji moɗon il est temps ɓe kalne quoi ɗo gonne ko on est en France aɗa wawi fiide jomum to aɗa pindirani cabbi e pindirani wombere fiima ha coofa aɗen fiyaɓe becce mumen ɗo gari mon frère jogui ko c'est des cartes temporaire carte 1 an carte temporaire bonnude kayitaji mum ko vite fait il faut ko jomumen mbatte haqqilla il faut ɓe pammine ɗum ɗon quoi yoɓe gaccu yennude jinnaɓe yimɓe yoɓe gaccu yennude yimɓe quoi ɓe bonani leydi ɓe ngala doole ɓe ɓurani hay goto doole ɓe ɓurani hay goto wonde bandi enen foof eɗen mbawi wonde bandiji billahi ɓe goɗa bandiji par ce que ɓe mbaɗata menacé juste les réseaux guila ɓami wadde menacé hay goto piyani hay goto ɓe ñennani hay goto ɓe jeyani nokku mum bonni donc il faut mbaɗa stoppé les frères donc ɗum noon ko enen mbatta ɓe stoppé on a toutes les moyens wadde ɓe stoppé toutes les moyens ene jogui toutes les moyens wadde ɓe stoppé donc il est temps ko ɓe kalne il est temps ɓe kolle carrément wona kamɓe ɗon goni bandiji donc mbiɗa yaaf noon vraiment min kam hande j'étais pas content voilà quoi parce que yen gueɗe goɗɗe neɗɗo waɗa ko boni waɗe encouragé yimɓe eɗen mbaɗon aɓe neɗɗo ɗe waɗa bone omo haala ko boni oɗo mbaɗon encouragé oɗon kokkamo damal no haaliri oɗon kokkamo damal yo yennu yo bonnit fulɓe yo Moussa jaafoɗa wona ferde konngol ma mboɗo anndi so a yiya haali tan ka jettiɗo terminis par ce que an kam haymuno annduma haymuno yiima mo darma nande wona neɗɗo viola wona neɗɗo fitina kono noon kadi ko ɓurti fo rufat par ce que wajiɓe ɓe ɓurtini par ce que ɓe mbiyita tan wonde kamɓe to ɓe gonɗo ko ma gonen noon obligatoire ma ɗum wonde ko wawa wonde kadi vraiment c'est trop il faut ɓe mbaɗa arrêté il faut ɓe garita sa yi noon a haaldi nani par ce que vraiment ka jettiɗo terminis par ce que min ni des fois mboɗo wiyannoma Moussa an vraiment min je ne comprends pas par ce que an ɓeɗo garare life uji ma ene ƴetto yimɓe walla ne kaala yimɓe tout e n'importe quoi ɓoɗo toujours kañum men ni ɓurta wawde hokkude haala par rapport e minen e patrouille en ɓe toujours mboɗo wiyannoma noon quoi ka neɗɗo patient donc sa yi ka aɗa haala noon par ce que ko hunde koko ɓurti ka jettiɗo buu quoi eyyi donc noon kamɓe ko mbaɗat ɗo ko yoɓe continue tan ha mi ƴeewa koɓe keɓaten eyyi yoɓe continue tan kadi so ɗum menni kamɓe wondi ko min mi ronki famde ɗum an neɗɗo sa felliti wiide tan waɗa ɗum message leti aɗa ƴetto ɗum walla to jaaɗa foɗa haali inde mum aɗa ƴetto ɗum aɗa jogui ɗum ɗo mum waɗ ɗum message jindron mbiya jomum neldam adresse ma walla nelda jomum adresse ma walla nelda numéro mum téléphone dokkodiro rendez-vous tête à tête kono hebde réseau sociaux tan ƴetto yummum neɗɗo walla kala mo wondani e men tan ko ni mbaɗo ɗum sa yi noon a haali noon vraiment ka jettiɗo hankkadin ka jettiɗo terminis quoi enfin mais t'inquiète pas ça va aller mon frère quoi courage tan nani ɓeɗo ne tofta ɗumen par ce que ɓe mbi yennam ma mettina ko neɗɗo mo wona neɗɗo so yennima an a fotani mettinde ɓeɗo ko hakkillaji woni koɓe ngala no pamirta way ka mawɗo komi mawɗo ɓeɗo kadi ko mawɓe ayi sa waji mom hande ne a wajotomo janggo ayi min hursi mboɗo metti mboɗo segni hay jamme hewɗo no mbajo kam kono mon gartu onon fof kadi wowi ndenden yiyande walla mbadden débat yataw keɗen ndende yidde walla ko mbiyen ko parti politique kalten ɓe gona politique jogue mon ko enen gañi ko kalten gonga min mi ɓooyi wiide on te ko ɓammi wiide noon koko ɓamɗon wadde ho ala e mon biyo waɗi débat ha meeɗi famodirde maɓɓe on wodani gañguɓe jogue mon gañguɓe jogue mo ndewɗon o ko wiide ɓe ko mbawɗon wadde fof min jiiɗa ko ɗum mbi ha nen ɗon ɗum kolli on ko mbaddata ɓen holko woni eɗon dokka ɓe sens no ɓe kalde men ko ngabbindeɓe e lewaji men mbimi soɗon gandi goto e maɓɓe ko to woni giɗo ancata giɗo yitte gaño yittata mbiyannomi giɗo gaño yittata ɓeɗo hay goto e maɓɓe yadata e men e débat diide walla hawɗon pamodire hen kala ko mbaɗɗa yi ko bonnude e lebbi jeenene mbiyon mbaɗa hen haydara te duuɓi 12 jeeyano ɗum onon banda men hol min de banda men mbimon heddi noon koɓe nappata walla ɓe ngullo ko ɗum ko kecce hayɗa ɗen ɗo gonde maɓɓe enen fof ken worɓe goto maɓɓe fof nande goɗɗon haysa hohi ɗum ñamo so oɗon kawri min mo suuɗa puɗɗotom koye hoore parisien ɗo ñalata wullonda ho te weekend fof ni yeeɓi te mboɗen haysa waɗi touré fele gaɗa makko susa wiidemo horsi jam waɗi onon ne ko noon aɗa ko waɗi ɗum wullude ɓe ngulluɓe tampa e panaje rewɓe
mais on dokke ɓe hokkude pour opportunité wawde nadde men walla yendu leader men so ɓe gabbaɗo Sonko eɓe kalama haala Adji Sarr en détail bolle puyɗe wini ni Farba wini ni ɗum koɓe mbimo kanko mbayliman demeɗo no ɗon gandita ɓe kalani Haydara ɓe ganda Haydara Farba ala ko mbiya Farba ala ko wiyata ɗo Sonko hedunaji ɓe jejjiri ɗum kamɓe heddiɓe weddiɓe ɗum ko débatji politique wonno mais heddi min de mboɗo ñaagui on pour wadde ɓe éviter et pour wadde clos hayde corwami cortumaɓe kamɓe ɗum ɓe jiiɗi koɓe boniraɓe ɓe jiiɗi tan keɓe bonidire ɓe téléphone oɗon kala haare wona hanki wonno manifestation maɓe noppori ko wala ɗum wulude ko fof donc ɗiyata he manifestation gratuit e France a fiya ha waɗa on yalta fewindiroyde heddo hirto tan fof baral dilum ngabba e layfaji ƴatto Sonko walla ƴatto ɗum min mi waddata on débat te kadi ala fof way haalandema e facteur développement de Fouta walla e nder ladde he Haydara anda hay commune o anda hay sa wi ɗum hollo yimɓe wonɓe parti APR wawa limandema en joyo sa wi ministére uji hol fonction mu Haydara hen anda kene jingguiri tan jingguiɗa ɗi oɗon noon holto pamodirtona avis min de mboɗo waajo on sene wona moɗen noon wona moon parfois jiiɗi yewtide mabɓe mais min de horsi haaɗi ko hannde somi tawi goore moon huuɓi panel e ngabbin ɗon goore mabɓe wallahi mi ngabbata Allah kadi woni seeɗa wona anje ngabbude parole o ɗon komi wawa par ce que koɓe kalata ko welata kam te mi yiyan ko mboɗo faama hen ɗum ɗon noon ala kadi nafoore par ce que mi ɓooyi waajode ɗum gartiri e haqqillaji moon tan mbasen ne heddi noon goore mabɓe kala ne rokki on sappo so wiyon sappo mbaɗi mum nogas mbabba anda négociation ɗe ko sawru tan andi ɓe ko bamɗi gandi tan ko cabbi gasi jokke golle grand aussi haali gonga min hoɗam ɓeeɗo Allah ni andi ɓeeɗo min hay seconde goto hay minute goto mi wawa haalde mabɓe par ce que koɓe kalata ko an to jiita to e to coynoɗa to wona gotum kadi wondi le probléme weli haaldude ko neɗɗo ganduɗo hunde kono neɗɗo mo anda hay batti hay sa yiiɗi yewtide mun ono mbawa yewtude hay sa yiiɗi wonde wadde haalde mum ko fate programme e développement kañum anda kadi ala fof ko wawi fawandema e taabal ha kada wa hakkille ma ne wawi nangude haalde ma ande yaya mboɗo sikkat jogui probléme réseau min nettinande nde e dugat toɓɓere ma nde nene hiira bisimilla wawi ɗum toɓɓere makko de bisimilla bon ceerno Moussa aɗa wawi heddade min kam bon ko wajadema tan e widema courage mon frère aduna kam bon mi sikki a wirake minen komin mbiya minen alsinen grand horsi en grand yaya en Oumar Ka en grand Ali en Jeew en mi sikki a wirake komin mbiya mais addani min yettade to min jettiɗo tan ko jogade une détermination aussi wasde jabade aussi wasde haalde hol certain haalullaji wasde nadde hol certain yimɓe quoi aɗa andi mawɓe furankoɓe mbi so tawi aɗa yaha e lawol ngol paɗa ko lawol jaam kadi ko lawol mawgol so tawi kala nodduɗomi jeccirɗa a yawan a yettoto kono a yawata quoi tu vois Moussa honnêtement min je te connaissais pas gandumami ko tout récemment aɗa waɗa live uji aɗa waɗa sensibiliser diwan ma aɗa waɗa sensibiliser nokkuma ɓundu to jeyɗa ɗo min a yiyata kam hol certain live uji Moussa mais mi ngabbi live ma ha jam ari tawi en hen woni holdum ceerno Cheikh tan Cheikh Oumar Al Fouti Tar ngabbi tawi en e live ma Moussa mais ha en kaldi ɗum téléphone mbi Moussa sens mo keɓɗa ɗo mi waɗi TikTok hakke 2 ans walla 3 ans mi heɓani on sens ko an heeɓi on sens barke dañade hen walla duwaw dañade hen foof ko sababude ma ko tagi ɗum noon ko darde ma nde darinɗa nokkuma nde darinɗa diwan ma nde darinɗa ɓundu ma so tawi darde nde dariɗa nde Moussa konde gonga mbimami so tawi darde nde konde gonga honnêtement Moussa hol certain yimɓe a forani jabodurde mumen hol certain yimɓe a forani haaldude mumen hol certain yimɓe a forani yeccitade ɗumen sa yeccitima walla haalde mabɓe walla jabodiri mabɓe an ko mbiɗa a darni ɓundu ko wona gonga ko mbiɗa a darni diwan ma ko wona gonga donc min ko ñagotumami woto hul woto faayi woto yaaru caggal en kaldi téléphone minima Moussa ko mbimami ko noppima cukka guite ma cukka hinere ma aɗan ɗo e live he aɗa waɗa live uji mbima Moussa a yiyan fof ananan fof yumma ƴettere bama ƴettere kono so tawi tan ko kalda ko gonga e ma ene woodi ko gonga e ma wallahi lesem a yettor
hande alhamdulillahi rabbil alamin ala minen patriotaji furdi to min jettin furdo an so tawi ko gonga mama yetto don jettaro bundu donc so tawi non ada wada ko barkini ada findina ada tindina kalanta ko yimbe be paamani ha puddima famde a fuddima danji yimbe a fuddima de conscientiser a fuddima yide ngartam holko jaata en tiagal laisse les gens parler le chien aboie la caravane passe rawan ko nyalli wobde ko pop wawa hadde oriyaade rawata hen ko wof min ko mbaajoto mani fete panel mo mbawda ngabbina mo mbawda yewtide jewtida mo mbawda haldude kalda kala mo ganduda odo so naari panel e ettor ko neddo goddo wala magre ko respect neddo goddo te odo neddo ara jogegol hurum min mi yiraage live gorso wona Boulaye Moussa neddo goddo ara yidi jettade ara live Moussa etto xam sa andi on ko neddo fitino Moussa bolok on avança e gollema min gam ko ñagormami gonen koy leydi droit gonen koy leydi démocratie gonen koy leydi dañal Allah hokken sens ina fof ken bibbo worbe ere nder ladde garden ko dartudi leydede men en ji situation way hay batalaron sinol ko wonno ton hande hay gor yaran Espagne ay Sénégal la funen baddil yiddiade Espagne Allah hokken sens non en gare dedo leydede ko leydel dañal adden ko liggade ko wona hare kala jiddo habede yo yaha wi kala jogidi jaasi silama yidi warde jimi yo ya wara yimbe ma tawron Macron ma tawron luwaji mudum ma tawron gendarmerie mudum enen wona dum adden do ko dangi fin jaha liggoyda daña nelda jinnabe ma laay mo batten heno ayo baak mi yo baak ko yidde men tan nokkuji meden yidde men tan diwnuji meden Allah hokken sens non TikTok ari eden kumten haajuji eden balle hen yimbe be paaman donc wor dum hade wadde hay batti wor dum mus ernde ma wor musa ernde patir gor